Allah wi falamma stay'asu nde ɓe pipti minhu e makko heɓtude miñiraaɗo o halasu ɓe polli najiyan eɓe gunnodiri ɓe ndeeyi seeɗa qala kabiruhum mawɗo maɓɓe duuɓi o biteɗo raw biir woni ɓe ko ra'ya woni ɓe ko yahuda hen goto wi alam ta'lamu beele on ganda anna abakum sabu bammon qad akhada aleykum mawhiqan on gandi kay bammon nangino men aaji wondino min allahi to Allah wonde en jeebotako o min qablu ko adino kadi Yusuf en gadodiri e makko kono en mbaɗani oɗon en gadodiri makko artirde sen nawtani mo min de dal min qablu ma farratu bi fi Yusufa ko belsin to Yusuf en belsininomo Yusuf to min de kam dal falan abraha arda min kam mi serata e leydi ndi hatta ya'zana li abiya ha babam yamirami yomi artu aw yahkumu Allahu li walla Allah ñawanami ɓoccidde miñam o min ko ɗon gonanmi wuuro he mbaɗoɗa hamo hawa jaɓa mi nawta miñam walla baba téléphone ɗum ɗo windami lettere mi arta min ko kama en somi heɓanimo hotta koye ɓe kooti kamɓe huwa Allah noon hayrul hakimin kanko ɓuri nunɗude kala ñaawo irji u duttoɗe koote ila abikum pewte to bammon fa ɓuulu mbiye ya abana e baabi amen in nabanaka saraga ɓiye wujji wama shahidna minen noon min ceedaki e makko illa bima alimna so wona ko min jannana ko mamin ji nde min kaali ha anani wama kunna min laatanoki lil ghaybi waɗande birnal hafidina ko min reenoɓe so min gandin so min jaadema ko min wujji min jatoro e makko baba was'alil qaryata ey was'al ahlal qaryati wona wuro nande ko yimɓe wuro Allah ene waɗa noon ñande kan yukhadi'una Allah yukhadi'una rasulallah mudaf itte mudafu ilay lomte masgal mudafu o watte hen mudafu ilay yo itte nata wadde ko jor mudafu ilay mudafu o yalta ha laab mudafu ilay lomto ay wasal ahlal qaryati ko ti wonno jonon ahla o ittam masgal ahla o watta e qaryata wasalil qaryata namdu wuro ngo o bi mana yimbe wuro allati ngon wuro kunna fiha ngomin gonno e mum go hade babiraɗo tumde ɓe mbarimo kadi ɗum ɓe mbiri noon wuro ngo min jaano ngo wuro Yusuf ngo téléphone to walla windi toon lettere namdoɗaɓe wal ira e sete allati no ɓen akbalna fiha ɓe min kawruno ɗon yimɓe kana'aniyankoɓe wuro maɓɓe woni yimɓe mumen garno ɓen kadi kawre guyke namdo ɓen kadi baba o inna la sadiqun baba ko min kaali ko gonga de ɓe kaali ɗum ɓe kalana babiraɗo babiraɗo ko jaabiɓe babi bal accu sawwalat lakum anfusukum amran suuɗani on fittanu mon alhaali mbaɗɗon hono ko mbannoɗon ko tan on batti ɗum fa sabrun jamilun muñal jongal tan mi muñiri Allah gasi asallahu yama jo Allah an yetini bihim artiranaɓe kamɓe jami an kamɓe fof min ene wawi Allah ni ene wawi Yusuf ni hoɗum tawa mayani non babiraɗo wi o wi Yusuf ni mo mbiɗon maayi o ene wawi tawa mayani ni yamani hay Yusuf arta asallahu yatini bihim jami'an kanko emi wawi ɓe gara innahu sabu Allah wal alimu kanko woni ganduɗo haalam al hakimu ñeñuɗo e golle wata walla o runkiti an hum ga mabɓe o waasi haaldude mabɓe wa qala wiya asafa ha sumnu am ala Yusuf tan leli woɓe yabbar aynahu gite makko danni mbi tal ɓaleri ndi natti daneri yalti minal husni sabu sumnu kono fof wakkati ko mottuɗo tikkete a andata wonko mettatamo andi kasmu ko hunde mettuma kala jiiɗomo andata o sunnu ɓuuri wawde warde fof ko sunnu mottaɗo aɗa suni nder ma Allah tan andi sunnu oɗo foti kono ala bawɗo yiidema ha anda wonko mettuma on sunnu ɓuuri wawde warde kono sunnu kaalaɗo tan natta sa suunima tan haali tan gasi a serti hen kewɗa ko sertude hen kono sa muttina kewɗa sa arena jon maya kanko noon o mutti tikkere o huwa kafri qaalu ɓe mbi tallahi min gondiri Allah tafta'u tadhkuru Yusufa baba an a serata tafta'u la tafta'u a serata tadhkuru Yusufa aɗa micco Yusuf hatta ta kuna haradan ha jiwa e halkare aw ta kuna min al halki walla mayani baba an a serata aɗa micco Yusuf ha maya walla ha ndara mayta baba Yusuf gila Yusuf may ha duuɓi nogas o aɗa wurata hade ko deƴƴi deƴƴere makko kanko baba mo andi ko andumo gaala o wiiɓe innama asku bathi holko adanimo wiide noon kanko babiraɗo woni sababu
lima warada annahu kana li yaquba shakhsun muwakhil lahu kanko yaquba omo jogui sehil sehil o ko sehil makko feewi fa qala lahu zata yawmin sehil o wimo ya yaqub ma alladhi adhaba basarka an kife maɗe o nawi ɗe wa ma alladhi qawwasa zahruka keeci maki ko turi ko woni sababu mum qala amma alladhi adhaba basari fal buka'u ala yusuf gitam ɗe ko nawi ɗe ko goyannomi yusuf ko wa amma alladhi qawwasa zahari so tawi ko keetam ki turi ko fal husnu ala bunyamin ɓinguelam bite bunyangel sunnu mum ɗum nawi keetam ki jibril no are makko jibril telli wi yaqub inna allaha yuqri'uka salam allah wi ene salminma wa yaqulu laka allah wima ama tastahi an tasku ilayya bele ka kersuɗo wullitade ni o wi allah wima bele ka kersuɗo wullitade ɗum o wi ala innama asku kay bassi wo husni ilallah ɗum addani mo wiide noon innama asku bassi ko gullitimi sunnu am passu e husnu goɗɗodirani bassu ko sunnu mo ganduɗa mo saktaka husnu ko sunnu kaalaɗo o wi sunnu kaalaɗo e sunnu mo haalaka o fof mettam ɗe e sunnam o ala mo gullitimi so wona Allah innama asku bassi o husni ilallah ay gullitimi bassi mettam o husni e sunnu am gullitimi ko minal umma o anani ko Allah limo husni ilallahi ko Allah Allah kadi ne andi ko kañum wulliti sa yi Allah ne felamo tan kono mbiɗen ni wonko mbaɗata an daña baraji goɗɗo so waɗi ɗum ko bakkat dañata wonko mbiɓami won Ibrahima Boro so heeɓiɗa ɗo jeerɗo ne ƴakka mburu ene waɗi hen mayonnaise ene heeɓi ndere jeerɗo hucciri fu nagi ƴakka hay goto waƴaka kono won neɗɗo so heeɓi ɗon ne ƴakka mburu mburu ngo fottinat walla mbi won neɗɗo so heeɓi hakkude jeere ɗo ene ƴakka mburu e mayonnaise mburu ngo fottinat jaaɗo fof minen demi tawi ɗakkade ƴakka o de kam waɗi ko boni ƴakkude mburu e mayonnaise tan hakkude jeere te hono makko en nan ɗon ƴakka ko capacité makko ko neɗɗo o ɓuri ɗon ay kanko ne harme makko ƴakkuɗo mburu e mayonnaise kono ene dague Ibrahima Boro ƴakkuɗo mburu e mayonnaise e paama ɗum ko neɗɗo o ɓuri ɗum kanko noon oɗo o Allah wi ko ɓuri wullitade mo haalani o fota haalani ɗum fota haalande kono ko haali ko on kañumnami ndem kanko haalani ɗum kono Allah wi ko fota haalande woni ɗum Allah feljum kono wona bakka wa a'lamu o kanko baaba o wi mboɗo andi min allahi to Allah to ma la ta'lamuna ko on ganda kanko no wi sukaɓe wonko ganduɓita Allah kono on ganda andi sukaɓe mbi ko Yusuf mayi te kanko o bono wiya Yusuf ko gartowo e pelli mo mbimo a baba an kama serta e mijo Yusuf hane mayiɗa fof wona noon mbi o wi holko woni sababu lima ruwiya anna malakal mawti malayka mayde meeɗino arde ari juurade mo kanko yaqub faqala lahu o wi malayka mayde faqala lahu yaqub ayyuhal maliku tayyib rihu al husnu al hasanu suratuhu al karimu ala rabbih ehe ma malayka mo ganda hendu mun uuri mbaadi mum no yoodi teddudo to Allah hal qabatta ruha ibni biyam biyetedo yusufo ay hebi fitta a jabi fittar mo a wari mo malayka mayde wi mo ala la bi yusuf mi meeda warde mo taw ko andi haggadi Yusuf ma ena taade ko Azraïl waranno yimɓe i Azraïl meeɗa warde mo taw te omo andi kam Yusuf nana e aduna he omo andi kam hawnaki mawyiɗum ɗum woni wa alam min allahi ma la ta'lam donc ganduɓe Allah on ganda o haalde Azraïl kam kamɓe kaldani Azraïl kam piigo mayi on saaha faɗabat nafsu yaquba fittano yaquba welti waɗami a fi ru'yatihi waɗami ni no yiyoydemo on saaha o wi sababu o wi no ya bani yadhabu o wi ɓiɓɓe makko ɓe o wi pokkite jeehe fata hassa su bittoye min Yusufa wa akhihi jeehe bittoye Yusuf miñum ƴeewoyeɓe wala tay asu hoto fiftode min rawhillahi yurmede Allah innahu ko woni fi la yey asu fiftata ko min rawhillahi yurmede Allah illal qawmul kafirun sana yimɓe heefete fanɗala gun hawo misal ƴeewoye paye wuro to payata coɓoy ɗo gawto ƴeewoyemo to
payi toon wiyama noon waɗi ɓe wiide paak toon yoɓe dutto to wuuro to nde ɓiɓɓe ɓe kaalanimo bimi annani sababu magal annal awladahu lamma akhbaruhu bi sirati maliki misra deɓe kalimo jikku président o wa kamali haalihi e timmugol alhaali fi jami aqwalihi wa afalihi konngudi mum fof ko goonga golle mum fof goonga a hassat yaqubu nafsa wa ɗami a an yakuna huwa yusuf kanko yaquba to nder makko no naniri président leydi misra o golle mum e konngudi mum ene ko waɗata ko fittanu makko dal ɗamini o wona président ɓol o ko ɓii ko ɗum noon woni waɗi wiide ɓe pokki ɓe jaato joni noon nde ɓiɓɓe ɓe payeyade hina amara awladahu an yadhabu li yatu bi khabari yusufa nde o yamiri ɓiɓɓe ɓe yo janggaddanemo habaru yusuf wa akhihi minum kataba lahum kitaban windi lettere fewde président misra o windi lettere fewde toon lima habisa endahu bunyamin nde ƴettiɓe bunyamin tongi ɗum woppi ɗum toon haɗi ɗum yaade o windi lettere o tottiɓe yoɓe tottoɓe lamɗo misra o wi lettere o ummi ko yaquba israila allah oɗo lettere ummi ko yaquba israila ko maccuɗo allah israil ko ɗemgal yahud ko zikuji kaldata noon firta ko maccuɗo israila isra ko maccuɗo ila woni allah ko maccuɗo allah biyeteɗo yaquba andi israila ko yaquba biyete noon sa teski nanata nder qur'an illa ma harrama israilu ala nafsi ko yaquba woni ɗon ko maccuɗo allah woni ɗon yani ko kanko woni ɗon o wi lettere ummi ko yaquba maccuɗo allah on ɗon yaquba kadi ko ɓi ishaqa zabihullahi ko kirsananoɗo allah ishaqa one ibnu ibrahima kañum ne jibin ɗum ko ibrahima khalilullahi sehil allah o min komi yaquba maccuɗo allah baban ko ishaqa mo allah yamirno yo hirse o ishaqa o ko ɓi musidɗo allah holi on ibrahima khalilullahi ko annabi ɓi o wi lettere o fayi koye maliku misra lamɗo misra amma baɗo so ɗum ɓenni fa inna ahla baytin pama minen komin sharifaɓe wukkila binal bala jarabuyaji noon mbaɗama e amen ala ko min mbawi hen amma jaddi ibrahima so tawi ko tanam ibrahima fa suddat yadahu rijlahu ulgiya finnari fa sabara tanam ibrahima juuɗe mum kaɓɓama koyɗe mum kaɓɓama weddama e jeygol muñi saabu yamirore allah wa amma ammi ismaila tawi ko babam cawdirbiri ismaila o fabtuliya bil ghurbati fi sigarihi kañum jibina tan yaltina wuuro woni tumaranke ha ma yitade babamum fa sabara li amrillahi muñi wa amma abi ishaqa so tawi ko babam jibinɗomi o fabtuliya bi zabihi kañum ne jarriborama hirsede o wudi a sikkinu ala qafahu laaɓi fawa e dane makko e hoƴƴudu makko allah sottirimo jawdi ummade aljanna nanato isra nanato sabi to asafati wa amma ana so tawi ko min noon fof omo haalana lamɗo misra o oy so tawi ko min fa kana li ibnun mboɗo joguino ɓiɗɗo wa kana ahabbu awladi ilayya dendagal ɓiɓɓe ɓe jibinmi on ɓurnomi yidde fa zahaba bihi ikhwatuhu ila al bariya ɓiɓɓe maɓɓe musidɓe makko mawnira makko jaade makko jeeri summa atawni bi qamisihi ɓe gaddanima wutte makko wutte o mulɗa han bi dami ene waɗa ƴiƴam ɓe mbi o qaalu qad akalahu ziɓo mbi ko boy ñamima fa zahabat aynaya guitam jeehi nattumi yiide summa kana li ibnun akhahu min ummihi omo joguino mawni ko miñi ko kamɓe jiidi yumma on ɗon woni ɗo fa kuntu atasalla bihi mboɗo muncoro ɗum ko innaka noon habastahu mi nani noon a sokimo paama ɗum an lamɗo misra mi nani a sokimo wa za'amta annahu saraga mbiɗa o wujji gaƴiɗa ko wujji paama wa inna ahla baytin minen komin sharifaɓe la nasrugu min gujjata wala nalidu sariqan min meeɗa jibinde gujju fa in radattuhu ilayya sa artirimo e am fa bisimilla ɗum ɓuuri moƴƴude wa illa da'awtu da'watan tudriku sabi'u min waladika sa artirani mo mami huuɗe kuddi ndi ma ya ha taniraɓe ma jeeɗi wiyamo arta joni tesi wit walla mi hunma kuddi ndi ganduɗa taniraɓe ma jeeɗi ma yetta ɗumen
ɓiɓɓe ɓe nayi lettere o ɓe totti Yusuf ɓe totti président leydi ndi Misra Yusuf falamma qara Yusuf kitaba abihi Yusuf jangi lettere o hankanti istadda buka a pojji ɗi cet wa qalla sabruhu am muñal makko famɗi wa azhara nafsahu li ikhwati ɗo woni gandi ko jogude haalde ko falamma dakalu alayhi nde ɓe gaare makko ɓe naati ɗo wuuro makko ɓe gari ɗon ɓe gaddi lettere o qaalu ɓe mbi ya ayyuhal azizu he ma lamɗo massana heeɓi min wa ahlana minen e bandiraɓe amen heeɓi min addurru lor wo jiina min gardi noon mbi bidatin kalis mo ganduɗa musjatin duñeteɗo kalis way kono ugiyeni kalis mo moƴƴani kola ara min jiiɗa o kalis ala volapal ko kalis guine tan e musjatin joni tino fa awfi lana al kayla min ñaaguima timminen ɓiɓɓe to wata saddaqa alayna cakkoɗamin tinno hoto ruttu kalis o inna allaha allah yejzil mutasaddiqina allah woni joɓowo kala sakkotoɗo wallumin o jangi lettere o qala lahum o wiɓe hal alimtum ma fa'altum bi yusufa oɗon gandi ko mbannoɗon Yusuf oɗon gandi ɗum oɗon piinomo on jeeyimo on mbaɗimo huunde fo oɗon gandi on ciftori ɗum wa akhi e miñi ko o nde Yusuf yeehi nde oɗon gandi ko ɓaɗanɗo miñi ko one kadi id antum jahiluna tumane majjuɗon on ganda ko Yusuf jogoɗo wonoyde qaalu nde ɓen ƴeewi no Yusuf haaldini Yusuf wiɓe oɗon gandi ko mbannoɗon Yusuf e miñum Yusuf nde yeehi nde on pii ɗum on mbaɗi ɗum hunde foof miñiraɗo on nde yeehi nde ala fof ko mbaɗani ɗum oɗon ciftori ɗum nde ɓe keeɗi ko haali ko tan ɓe ƴeewi no wayni ɓe ƴeewi jikku makko o ɓe ƴeewi no way yodde ni ɓe mbi a innaka la anta Yusuf ƴeeti ka Yusuf de ande ende ka Yusuf de qala ana Yusuf o min kono Yusuf wa hada akhi o ko miñam minen jiidi moy baba qad manna Allahu alayna Allah moƴƴani min aha e Allah moƴƴini en fof en denti Allah moƴƴani min moƴƴani on enen fof en denti innahu ko woni fi man yettagi kala mo huli Allah wa yasbiru huli muñi kala ko heɓi ɗum fa inna Allaha Allah la yudi ajal muhsinin Allah yabata ko jogdi moƴƴinde de qaalu ɓe jaabimo ɓe mbi Yusuf tallahi lagad atharaka Allahu alayna min gondiri Allah lagad atharaka Allahu alayna wallahi Allah ɓurnima e dow amen wo in ko woni fi kunna min laatinomde kele haali ina komin bakkudinde e komin mbanno ko qaala Yusuf heɓɓiti wiɓe la tasriba aleykum l yawma felore ala e moon hannde ala yahfirullahu lakum Allah yaafima on ko mbanno ko fof Allah yaafima o huwa Allah arhamur rahimin kala jurmotoɗo Allah ɓuuri wawde yurmade ɗum Allah yaafima on kasi Yusuf noon wi ɓe jippina kam ɓe jippina e teddungal Yusuf no way teddude annahum lamma arafuhu Yusuf jippiniɓe ene teddiniɓe ko ɓuuri ko teddinannoɓe nde ɓe gandi hankadi Yusuf ɓe gandi hankadi ko Yusuf woni ɗo e mbimo innaka tad'una bukratan wa asiyan ila da'ami wa nahnu nastahyi minka mimma taqaddam minna ilayka aɗa nodda min yomin gar min ñaama subaka aɗa nodda min yomin gar min ñaama beetawe aɗa nodda min yomin gar min ñaama jamma te minen emin kersi holko hersini ko min mbannama ko adi joni min jiɗi jaafoɗamin min jaaha e gacce min mbawa joɗade ɗo jaafoɗamin tan min koota Yusuf wiɓe ala Yusuf wiɓe inna ahla misra kanu yanzuruna ilayya bi aynil ubudiyati ay leydi ni mumdas dartam yitere maccu bako ka fof mbiyata ko maccu saabu ɓe mbewi kewiide subhana man balaga abdan bi abi isrina dirhaman ma balaga eɓe kewi wiide senade woode ni dokkuɗo maccuɗo jeeyanoɗo buuɗi nogas hono ko dañi ko eɓe toujours ɗum mbiyatami mi dañi ko dañmi ko kono ɓe kuccita ɓe mbiyata senade woode ni jeeyaɗo Allah dokkuɗo maccuɗo jeeyanoɗo buuɗi nogas ko rokki ɗum ko maccuɗo so wonti président a sagi ɓe kaawe ɗum noon wala gan surriftu bikum ay joni mi teddiri saabu moon holko adini teddiri saabu moon kamɓe fof eɓe gandi annabi Yaquba ko annabi eɓe gandi onon kon ɓiɓɓe makko eɓe gandi onon kam kon rimɓe joni ɓe gandi komi koye mon jeeyami ɓe gandi wona maccuɗo min kam mi teddiri saabu moon joɗɗe ɓe mbi dal yaafumin tan yaafumin dal yaafumin tan dal tin yaafumin on saaha noon o wadde idhabu bi qamisi hada nawe wuttam oɗo
eywa kamis wutte mo Ibrahima ne wedda e jeygu wutte mo ɓornano o ay gonnoɗo e nder dangayel o on wutte on wutte kala gonɗuɗo e sunnu so wutte o yane mum iwat hen joni noon ko Jibrilu yamiri mo yo neldo mo wutte o Jibril wimo inna fiha rihan wala yulqa ala mubtali illa ufiya hendu wonɗo e wutte o kala gonɗo e jarabuya so hendu ndu yane mum sellat alay fa alquhu beddeɗemo ala wajhi abi e yeeso babam yaati wattida basiran ko jiyo wona babam gumɗo beddeme ko tan o wattiyde wa atuni son jeehi gaddane kam mbiya hari comme koreji mon ajmaina dendagal walamma fasalatil iru nde sete o immi ɗon jaltiɗo diwan Yusuf qala abuhum babiraɗo o ne jooɗi andi to Yusuf woni ɗo eto wuuro babiraɗo ne yarane balɗe jeetati to Yusuf woni ɗo eto babiraɗo woni to ne yarane balɗe jeetati joni Yahuda o wi ko kanko nawno wutte oyamo boyi ñamno nde ɓe mbiyata boyi ñamimo de kanko adduno wutte o sunnini babiraɗo joni kanko addata oɗo wutte kadi o weltinira babiraɗo ɓe tottimo wutte o hendu soggimo yarate ko balɗe jeetati ɗo Yusuf lelin ɗo annabi Yakuba ɗe leeli ne lelde babiraɓe ko wemɓe huɗaɓe jeddata ko te ɗum wodani haalde ko wirni wodani ko wirnini haale beta ko an andata ko wirdi kay Allah ne andina ko wirni ñande kala wonawi ko fala yuri ala gaybihi ahadan illa man irtada e wadde no woodi so tawi ko aɗa ƴoƴi kay sa nana arab kay ana kay no woodi heddi ko ganda walla mbasa kono wan andude kay Yusuf ɗo bamu Yusuf ɗo leeli ɗo hakkude wuro ngo e wuro Yusuf ngo ko balɗe jeetati tan o ummi o jooɗi liman hadara min banihi o awladihim ɓiɓɓe makko e ɓiɓɓe mumen ne jooɗi sara makko o wi inni la ajudu riha Yusufa ɗo ɗo gonmi hendu Yusuf farki han ɗo lawla an tufanniduna sanno wona hulde haɗa mun fennudeni kay hendu Yusuf farki tan qaalu ɓe mbimo ɓe jaabi babiraɗo mbi tallahi innaka la fi dalalika alqadim wallahi baba innaka no an la fi dalalika aɗa e puural ma alqadim ɓoyngal ngal e puural ma ɓoyngal ngal ha joni aɗa woni hen Yusuf maayi ko ɓoy baba falamma an jaa albasiru nde beltino o addi hol on Yahuda alqahu o ƴetti wutte o weddi ɗum ala wajhihi e yeeso baba o fartadda baba o rutti basiran ko jiyowo ɗaala baba o wiɓe alam aqul lakum beele mi wiyano on innino min a'lamu mboɗa andi min Allahi to Allah to ma la ta'lamuna ko an ganda beele mi wiyano on noon qaalu ɓe mbi ya abana e baabi amen istahfir lana zunubana imsinano min bakkatuji amen innano minen kay kunna min laatima haɗiina ko min woofɓe baba min goofi de baba wallu min faami inna kunna hatiin qala babaraɗo o wi o ɗacci ha wendogo kanko baba o dari o woni julde hucciti funnanke falamma faraga min hande o gayni julde wendogo rafa a yadayhi o ƴetti juuɗe makko o ɓamti wa qala allahumma ghfir li o wi joomam yaafumi jazai ƴenƴeram ala Yusuf ko ƴenƴinomi Yusuf ko yaafumi wa qillati sabri e famɗude muñalam e coftirɗe abo anani wa qillati sabri e famɗude muñalam ko donkomi munji waghfir li awladi yaafo sukaɓam ɓe ma ataw ilayya ko mbaɗimi ko wa ila akhim keɓe mbaɗiminiɓe Yusufa ko fa awhallahu ilayhi Allah wahyimo kanko annabi Yaquba wi anni qad ghafartu laka wa lahum ajma'in mi yaafi mamama mi yaafi mamaɓe te kadi mi wattanimi hen goɗɗum kamɓe ɓiɓɓe maɓe pop mi takkaniɓe garat goto fof woni annabi mi waɗiɓe annabaɓe mi yaafi ma mi wattiɓe annabaɓe kasi ko fof mi nomi ɗum général min tawi Allah wi min jeeyi mi yaafi mum tan ko nangganaɓe cukde so fiiɗi wayra wullude no mbawi sen hande ɓe ni seɓe garti e ngol wooda mo nanggan ɗum hen addana hen gotel tan kay a faami ɗon de eyyo ɗum woni ñande aljuma waɗacci ha aljuma wa qala ila ittima e Yusufa wiyama o rendo e Yusuf nde o yetti Yusuf nde kanko Yusuf ɓe dari omo duwonoɓe
wiyama o hucciti funnaange omo dari omo duwo Yusuf hetti caggal makko ene wiya amin kamɓe heddiɓe fof dari caggal maɓɓe eɓe jankini ha Jibril telli Jibril inna allaha qad ajaba da'wataka Allah jaabimo duwama fi waladika ɓi o wa agada mawasiqa hum ba'daka ala nubuwati Allah wi fiɓodiri e maɓɓe caggal ma wonde ɓe annabaɓe koɓe annabaɓe gonata woni noon hada in saha fa huwa dalil ala nubuwatihim ɗum ɗo so tawi oɗo qissa so selli woni dalil koɓe annabaɓe o ijabu amma waqa'a minhum bima marra wona ko yani hakkude maɓɓe hum ko Allah no ñawiron ala ko wawa hen woni falamma dakhalu ala yusufa nde ɓe naati to yusufa awa ilayhi tappi fewde makko abawayhi yum makko e bam makko woni wiɓe ko yum makko gogre gogo wi makko cawdiɗo wa qala o wiɓe udkhulu misra naati wuro ngo inchallahu so tawi Allah haaji aminina ko on hooliɓe wa rafa'a abawayhi o ƴetti bam makko o joƴƴini ɗum o ƴetti yum makko o joƴƴinimo alal arti e dow diwa he wa kharruɓe pukkani lahu babiraɗo o sujjadan eɓe mbaɗi a sali wona sujjude ni de ko sali sujudi ni ko Allah tan o wana Allah waɗantake ɗum ko sali ɓe mbaɗanimo o waɗani ɓe sali kanko babiraɗo o waɗani Yusuf sali miñiraɓe ɓe mbaɗa Yusuf sali yummiraɗo waɗanimo sali ɗum woni koyɗol ngola sujudi in hina in ko turate waɗani nayitade ha joni catholique en ɓe mbaɗa noon mbaɗani ɗiɗi wona sujudi ni ɗum woɗani wa qala o wi kanko Yusuf o wi ya abati baba hada ta'wilu ru'yaya ɗum ɗo woni facce koyɗolam min qablu ko adino koyɗol ngol koyɗol ngol nani ari ana wi ko yiiɓe hada ashara kawkaban wa samsa wal qamara ra'aytum li sajide gati ɗum yino ɗum ari qad ja'alaha rabbi haqqan joomam waɗi ɗum ko goonga wa qad ahsana bi Allah noon moƴƴani kam id akhrajani min as-sijni tuma nde o yaltinimi e kaso ay wa sali haalde nde yalte woyndu nde wonno so haali nde jaltumi e woyndu nde ɓe ciftoran koɓe bannoma ko o yiiɗa ɗum noon o wi tan ko id akhrajani min as-sijni nde Allah yaltinimi e kaso ani hakkude kaso e yalti e kay wonko lombino ɗo piggal ngal e yalti e woyndu ɗum kono sali haalde saabu teddugal o yiiɗa hersindeɓe wa jaa bikum Allah itti on addi on minal badi ummade gure ladde andi Yusuf en ko yimɓe baadi en ko nguron tokoson beelel baadi en ko hen konno ko geloɗi ko joom bey en baadi en ko fulɓe min baadi caggal annadaga cheyɗanu caggal nde seyɗani bonni bayni hakkunamo bayna ihwati e miñiraɓam e mawniraɓam inna rabbi joomam laɗifun ko newaniɗo lima yacha'u ko haaji innahu kanko Allah huwa al alimu kanko woni gando e tago makko alhakimu ñeñuɗe golle wiyama babiraɗo o woni ɗon ɓe gondi ɗon fodde duuɓi nogas e nayyi nde babiraɗo o fuɗɗi mayde woni ɓe ko duuɓi sappo e jeeɗiɗi nde babiraɗo o fuɗɗi mayde ayyo wiyama ñalawma arata o kam ko jaɓɓugal jongal wiyama nde ɓe gummi wuuro mabɓe eɓe ngara kanko masalan anene dey annabi Yaquba omo arde sukaɓe ɓe eɓe ngara ɓe ngari hankkadi ɓiɗɗo omo nangi juuɗe makko ɓiɗɗo Yahuda o omo janggi juuɗe muɗum omo ara annabi Yusuf yaltiti ujunnaje 4 soldat mbaɗɗi e misranaɓe fof mbaɗɗi eɓe jaɓɓoyo annabi Yaquba yarta ko koyɗe ene tuggi e juuɗe ɓiɓe mbiyeteɗe Yahuda no mawɗo waɗata ni tan nde o yi pucci ɗi o yi yimɓe ɓe o wi Yahuda o ko président misra o walla Yahuda wi ala o ko ɓiye Yusuf ko ɓiye Yusuf nde o ɓalli Yusuf ɓallimo o ɓalli ɗum Yusuf wi ne salminamo annabi malika bi Jibril wi ala ɗaccu aɗo e salmindema babiraɗo o salmina Yaquba wi assalamu aleyka ya madhab al ahzani ehe ma yehirde sunnuji yo kisal Allah wonema wiyama kamɓe ɗiɗi fof ɓe danodiri ɓe mbayɗi ɗum ɓiɗɗo e jinnaɗo ɗum baddata ni ɓe goyi Yusuf wi baba a woyi ha guite ma jeehi beela anda ñalawma yamal qiyamata men kawri en no babiraɗo wi mboɗo andi kay kono noon kulnoɓe ko jaaɗa ka cukalel haade diine ma ɓoorede so diine ma ɓoorama en jiidirta paata ko jeygol paye aljanna ɗum noon en jiidirta ɗum kulnoɓe kono noon Allah waɗiri ni moƴƴi tan wiyama hay Jibrilu are mabɓe ladde nde fof ne ñanta Jibril wi Yaquba ƴeew ladde nde ƴeew weeyo ngo malaikaji fof nana mbeeyi kanji fof ɗi cunino ko cuniɗa ko hande kamɓe fof beltima ko beltiɗa ko ñeɗen cikkata ko darga pucci ɗi no kijirta hankandi kelrangaji ne dilla hankandi haballeji ne dilla yimɓeɓe ne jima gulaɗi ne kuljinaɗi ene gol
ñande hen ko ñalawma sappo harar wonno ñande hen ɓe jiidiri sappo harar ne heewi ko waɗi heewi ko waɗi sappo harar mbaɗi yeede yo hoore wona a faami ɗon de o wi kanko Yusufa o serti e babiraɗo woni wiɓe duuɓi capanɗe nayi wiɓe duuɓi capanɗe jeetati eywa Yusuf noon babiraɗo o maayi Yusuf ubbimo babiraɗo o wi noon so tawi aɗa yalta wuro ngo ubbitami nawa nawtami o rutti to Misra o woni ɗon fodde balɗe duuɓi nogas e tati kanko Yusuf o wurti walamma tamma amruhu nde alhaali makko hankkadi yonti timmude wo alima an laaya duuma o andi hankkadi o wona keddotoɗo kanko Yusuf tagat nafsahu ilal maliki da'i o yindi fittani makko fewde lamɗo duumiɗo holi on Allah o wi rabbi qad ataytini minal mulki o wi joomam an rokkunomi laamu wona laamu ngu fof noon dokkuɗami ko minal mulki o wi faminde ko wona fofof huunde e laamu ma a tottinani Allah rokkata fofof o mennet tan Allah rokkatama laamu fof ko minal mulki o wi wa allamtani a andini kam min ta'wilil ahadis e facciro koyɗe Allah faɗira samawati wal ard an woni tagɗo asaman an tagi leydi an fuɗɗi asaman fuɗɗi leydi an tawaliyi an woni keɗɗo alhaalam fi dunia aduna wal akhira tawaffani waram musliman komi juulɗo wa ali higini ƴengitinam bisalihin e moƴƴiɓe wiyama caggal duwa o wurti ko yontere wotere o mayi caggal nde o haari kaha yontere wotere wuuri fa subhana man laqida ali mulkihi o wi senade wodimo laamum gasata on ko Allah zalika Allah wi an nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko Allah wonno e haalande nelaɗo ɗeɗo gueɗe kewino joni noon qissa o gasi Allah ne haalanamo Allah wimo an nelaɗo ɗum ɗo min an ba'il gayb koye habaruji birniɗi a tawanoka nuhihi min mbahyi ɗum ilayka fewde ma wa ma kunta ladayhim a latanoki aɗa woni ɗo mabɓe id ajma'u amrahum tumande kamɓe mawniraɓe Yusuf nde ɓe pewji wadde Yusuf ɗeɗo gueɗe a tawaka hum yamkuruna e pewji a tawanoka ko min haalanma wana wa ma aksaru nnasi kono heewa ko wonani ko heewi e makkanaɓe walaw harasta hay sa rerɗi wonani ko heewe mabɓe ɓe muminina enen gonɗina makkanaɓe wonoɓe hen julɓe kewani Allah wimo noon Allah wi an Mouhammadou hay sa yiɗi a yiɗi makkanaɓe wonde ɓe julɓe heewa ha ñalawma hande ha subaka hande o Madina naɓe ɓuuri makkanaɓe ha ɗo ha subaka hande Madina naji ɓuuri makkanaji moƴƴude kamɓe ɓuuri laabde deedi kamɓe ɓuuri moƴƴude ha ñalawma hande o ha subaka hande o sa yeehi makka ma taw ɗum gila nden ɓe moƴƴani tan makkanaji moƴƴani wona sinno wona suudu ndu hay goto ayi ko mbaɗata makka ayi wiyen ɓe huuɗaɓe ɓe Allah huuɗi ɓe sa wini ɓe mbiya ɗum ala makka e haɗa ala fa makka i makka ko woni toon makka ala ko woni toon ni isanno makka ne moƴƴuno ko jaltidani alaɗal i ko mbaɗata toon ƴeewoyde haɗa ko mbaɗata toon an kay saɗa jogui haɗa e rok sa ala deƴƴi kono yoɓe jaa makka ika mbaɗa toon i wonatani ɓe fiya toon yaltina ika mbaɗa toon kamɓe moƴƴo ala toon so moƴƴo wonno makka kay o yaltata moƴƴo woni ko Madina to ɓen moƴƴi ɓen moƴƴi wa ma tas'aluhum alayhi Allah wi an Muhammadu ko kalantaɓe kamɓe makkanaɓe ko a nagaki ɓe min ajirin jobdi in huwa wonani qur'ana illa zikrun so wona ko wa'du lil alamina wonande binde waka ayyin heewi min ayatin e kawniɗe gotin paago hattan Allah fi samawati wal ardi ene wone asamanuji ene wone leydi yamurruna alayha kamɓe makkanaɓe eɓe birto ɗum heewi kawniɗe gonɗe asaman eɓe daara kono ɓe ɗurno heewni kawniɗe gonɗe leydi eɓe daara kono ɓe ɗurno won kamɓe an ha ga kawne mu'riɗo ɓe ɗurni ɓe miijotako wa ma yuminu aksarum billahi gonɗinani ko heewe mabɓe e Allah ɓe gonɗinani wonde Allah woni tagɗo ɓe gonɗinani Allah arsikinta illa wa hum mushrikun so wona ɓe ndendinayi Allah dewal ko wona Allah ewa kanu yaquluna fi talbiyatihim seɓe bangotono suudu kaaba kamɓe heefereɓe makkanaɓe ɓe mbiya labbayka la sharika laka illa sharikan huwa lak ni ɓe kewno wiide labbayka mi notimama an Allah la sharika laka dendidiɗo alanama illa sharikan huwa laka so wona mo ndenduɗa ota eyyi mo ndenduɗa ko jaleɓeji mabɓe ni ɓe mbiyatno wama anani wama malakun yu'inunaha eyyi
afa aminu Allah wi mbede ɓe kooloto an te'tiyahum daratan ɓe gasiyatun nanñoji min adabillahi lebte Allah aw te'tiyahum sa'atu walla darga aranɓe ɓe bagatata ne betti wahum la shurun tawɓe tinani kul wiɓe haadihi ɗum ɗo sabili woni lawalam adu ilallahi mboɗo nodda fewde diina Allah ala basiratin e hujjaji peñƴi ana no min waman ittaba'ani e kala dewnoɗo e am kala dewɗo e am julɗo e min nodda fewde Allah wa subhanallahi senade wodani Allah wama ana wonani min minal mushrikina koye hefere ɓe rewoɓe jelengeji ami Allah wama arsalna min qablika min nelani ko adinoma illa rijalan so wona worɓe yuhaɓe ene mbahiye ilayhim fewde mumen mi meeɗani nelde so wonama neɗɗo mi nelani so wona neɗɗo mi meeɗa nelde maleyka Allah mi meeɗa nelde maleyka anani min ahlil ɓura e jomiraɓe guure ko neɗɗo tan nelanni mi meeɗa nelde maleyka min aha bisimillah afalam yasiru Allah wi beele kamɓe makkanaɓe ɓe jahani fil ardi e leydi ndi fa yanzuru ɓe ndaara kayfa kana hono latori aqibatu wattande allazina no ɓen min qablihim adinoɓe ɓe wala darul akhirati ay galle aljanna khayrun ɓuuri moƴƴande lilladina wonande ɓen ittagaw ɓe ganduɗa ko hulɓe Allah afala yaqiluna ko hayɓe jogo haqqillaji kamɓe makkanaɓe ɓe gonɗen hatta ida stay asar rusulu ha so tawi fiftima nelaɓe wa zannuji nelaɓe jananama annahu wonde kañumen kadi kujibu pennama an kanti jaahum nasrullah ballal amen aray mabɓe fanun ji walla fanu najji fanun ji min danda walla fanu najji min danda manna sa min bela minen goni dandoɓe momin bela wala yuraddu o wiruttetake ba'suna lefte amen anil qawmil mujrimina ga yimɓe bakkodin laqad kana wallahi latima fi qasasihim igisaji annabaɓe woni hen ibratun teskuya li ulil albabi wonande jomiraɓe haqqillaji ma kana hadha alquran wonani oɗo qur'ana hadisan hananani mo wonde yewtere yuftara ene fepinde walakin ko woni qur'ana tasdiqa ko gonɗingol allazi nden hunde bayna yadayhi ko adine e defte gadiɗe nde kayre ko ɗum de gonɗinta wa tafsila ko penningol kulli shay'in kala hunde yo hunde ko neɗɗo harjina e diine o hudan kene peewal ummarade e majjere wa rahmatan kone jurum kono ko li qawmin yu'minuna wonande yimɓe ɓe enen gonɗina Allah nde wonno ko ɓen goni naftortoɓe suratul ra'd simore nde ko noon nde wiyete makka ne jippi a faami so wona wala yazalu alladhina kafaru fi miryatin yaqulu alladhina kafaru lasta mursalan ɗeɗo ko madina jippi walla wala wanna qur'anan suyida bihil jibalu kono kadi ko madina jippi koye keddiɗe fof ko makka o min fadailiha ene jeeya e ɗeɗo ɓuure ɗeɗo simore anna qira'ataha endal muhtadi tashalu khuruja ruhi biyama so tawi neɗɗo o jimama aɗa yanana woni kono mayde hankande sa janggi simore ne newna fittan makko yaltude sa janggi simore e yesso makko tan o mayat ɗon Allah newnamo yaha o wasa tambude bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah alif lam mim ra Allahu a'lam bi muradihi bi zalika Allah andi muyani mede karfeje tilka ɗeɗo ayaji jangata ɗe ayatul kitabi woni ayaji qur'ana wallazi unzila ilayka min rabbika e nder hunde nde ganduɗa jippinade fewde ma ko nani de min rabbika ummarade ma de hunde jippinade ma ummarade Allah nde nden alhaqu ko gonga sikki ala hen walakin akthara an-nas ko heewe makkanaɓe noon la yu'minuna gona gomɗinoɓe ɗum Allahu woni Allah allazi ko on rafa as-samawati ɓamtuɗo asaman bi ghayri amadin ko alda e piyoji tarawna ha oɗon jiya ɗum asaman nani hay piyo goto nanggani mo hay senas goto nanggani asaman ayi hen gebbol caali kiri wona ko piyoji million gonɗo te ala no foti paɗɗo ni o wiyete Allah sa ɗiɗi andude Allah ƴeew istamma stawa Allah wi faanditi alal arti e dow al arsi makko no haniri wa sakhara o elti kanko Allah as-samsa nangue wal qamara o elti lewru kullu nangue e lewru kala hen gotel yajiri ene doga e lawol mum li ajalin wonande lajal musamman innagal yawmal qiyamati yudabbiru al amra kanko woni pewjowo fiyakuji yufassilu al ayati kanko woni peññinowo dalillaji gotimpago hattan makko la'allakum bele jo onon makkanaɓe bi liga e rabbikum e kawrangal jommon yawmal qiyamati tuuginuna oɗon janene wa huwa alladhi kanko woni on madda bertuɗo al arda leydi wa ja'ala o tagi fiha e leydi he rawasi ene mbiyata kaaƴ wa anharan o waɗi hen calli wa min kulli samarati e dendagal ɓesnoje ja'ala fiha o waɗe leydi he zawjayni façonŋaji isnayni ɗiɗi kala dewele gore kala façon yo façon yoshi leyla omo hippira jamma annahara ñalawma jamma niɓɓere mum hippa ñalawma ay joni saɗa ƴeewa aɗa torsa ampoule aɗa a tintata ha mbatta torsude aɗa yiyana ara ala a tintata ha torsa ampoule aɗa ɗum waɗi noon goɗɗo waɗani
inna fi zalika wonede gede kalaɗe la ayatin ko dalillaji ngutin paago hattan Allah kono ko li qawmin wonande yimɓe yatafakkarunde ɓene miijo golle Allah ko miijotoɗo golle Allah nda ko Allah waɗi ko on andata ɗum bon wondaka ɗum kay tekkotako ɗum Allah wo fil ardi ene leydi kadi qiɗa on taƴe luutodirɗe mutajawira tun takkodirɗe jaa ndi leydi ne haaɗi kala ko awa mum fuɗata ndi leydi ne weeli hayso gawɗa hen ko tam ko mbawɗa awde hen fof fuɗat hayso ko worba nder nde mbaɗɗa e fuɗat ene jogee leyɗele kala ko mbawɗa fuɗat ene jogee leyɗele kala ko mbawɗa wadde hen siidi mbaɗa hen tonoji ujunere engrais fuɗata Allah ko min waɗi noon te leydi ko gotiri Allah wi ko min waɗi noon wa jannatun e gese min anabin reseji wa zar'in e gaweje sa yiɗi mbiya wa zar'un min anabin wa zar'un jannatun wa zar'un birrafi sa wi birrafi tati jannatun min anabin wa zar'un wa nakhilun sinwanun wa ghayru sinwanun sinwanin sa yiɗi mbiyani hen sa yiɗi kadi mbiya jannatun min anabin wa zar'in kadi gaɗ fa zar'u o e anabu o natta fode wa mi giɗa fof mbaɗa ɓuuraɗo ñawata aron kad andu dalil tan kono ɓuuraɗo ñawnu ɗum yaɓani belɗa fof jangguira ala neɗɗo wawi hen ko masgal tan ko nahu tan ko masgal tan goɗa ñawata dal no pamirta ɓuurani aɗa wawi diwde noon kono ñawnude yaɓani sa wofi ngal masgal tan woda ko jaɓi woda ko jaɓi tan wa nakhilin e tamaroje sinwanin fosoŋaji puneji wa gayri sinwanin eɗi ngala puneji tusqa kanji pop ɗi jarnirte bima in wahidin ko ndiyam gotan tan tamaroje gawri makka ndemiri sola nana nuwa kini fof ko ndiyam goto ɗum ɗo wela ha ɓurta ɗum ɗo haaɗa ha ɓurta te ko ndiyam goto mbiyatma wal baɗɗo noon ɗo gandata Allah Allah wi woni faddilu e min ɓurna ba'daha yoga mumen ala ba'din yoga fil ukli to bangi ñamande ɗine mbeɗi ñamde ɗine metti Allah wi mi waɗi noon inna fi zalika wone ɗum ɗo la ayatin ko dalillaji Allah ko goto e ɗo min wonande yimɓe yaqiluna ɓene jogo haqqillaji Allah wi wa in tajab an Muhammadu sa haalama ko hefere ɓe pennuma mbi a kalta ko wona gonga fa ajabun ɓuuri hawnade kay qawlu ngo konngol mabɓe konngol ɓe mbi a ida kunna turaban ɓe mbi so min gonti leydi a inna la fi khalqin jadidin ɓe mbi gontu tako heeso pul ɗum kay ɓuuri hawnade wiide am kalta ko wona gonga kalta ko hawde so ɓe mbi wona gonga ɗum hawnade ɓuuri hawnade ko min takɗoɓe o mi wiya ɓe gurta ɓe mbi wona gonga ɗum ɓuuri hawnade woni fa ajabu qawlu wa ida kunna turaba fami bisimillahi ulaika alladina kamɓe goni ɓen kafaru yedduɓe bi rabbim joom mabɓe wa ulaika ɓeɗo kay al aglal lulluɗe fi a anaqi woni daɗe mabɓe wa ulaika ɓeɗo ashabunnari goni yimɓe jeygol kamɓe fi ha e jeygol he khalidun koɓe ñawanaɓe casal wa nasala aya garowo jippi ko fi istijalihim al azabi istihza'an ɓe mbi yo lette gar saabu jalkide mbi Allah wawa Allah wi wa yasta'jilunaka eɓe keñininoma biseyyi'ati lefte qablal hasane ko adi yurmede ɓe mbi yo lefte ngal yo alfe ngal wiiɓe wa qad halat ɓennino min qablihim ko adinoɓe almasulatu lefte ɓennino hono mabɓe ko fennunoɓe min leftiɓe en kamɓene min donkani leftudeɓe yoɓe tesko ɗum wa inna rabbaka joome la zu maghfiratin ko joom kafragal linnasi wonande yimɓe ala zulmihim wondude e toñange mumen hayso ɓe tooñi Allah wi mboɗo yaafo neɗɗo ne tooña Allah yaafoma Allah wi miɗo yaafo ala zulmihim oɗo bi maana ma'a zulmihim afami wa inna rabbaka joome la shadidul iqabi kanko woni cattuɗo lette liman asahu wonande gofɗomo wa yaqulu alladhina kafaru kamɓe hefreɓe mbiya lawla unzila alayhi ko haɗi jippine e mouhammadou ayatun hawɗine min rabbihi ummade e joomum hono ko jippino sawru jippinode yusuf junggo jippinode moussa mbiyannomi e nagata salihu pourquoi kanko no addata kawni qala ta'ala Allah wi innama anta munzirun an Muhammadu ka jersinowo tan ko heddi ko min ala ko waɗɗima so waɗa haalde ko heddi ko min addata wala wali kulli qawmin wiiɓe ene wodani kala yimɓe haadin annibi mo ene nodɗoɓe fewde Allah Allah ya alamu Allah woni ganduɗo ma tahmilu kulla unha kala debbo ko ena rondo Allah min woni andi min tan andi ko debbo rondoto beele ko gorel walla ko dewel walla ko ɗiɗon walla ko gotel Allah min tan andi heddi noon aɗa haala kawra hen aɗa haala kadi ulloɗa e ladde Allah jaɓata ay gueɗe ɗo wiide ɗe kanko tan andi ɗumen gueɗe joyi ne gooti ɓen siɗi kaala kawra hen siɗi mbasa huɗe ko aɗa wawi haalde kawra aɗa wawi wiide toɓa janggo toɓa ɗum ko haalat tan ene waɗa ene wasa wadde welat tan
wa yanzilu ghaysa wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma tazun wa neɗɗo holko heɓata janngo holto neɗɗo maayata e holde maayata o wi min goto andi biɗen haala fof fena holde toɓata min tan andi biɗo haala fof fena affaire tan kala wona gonga hen saji wona fenade yow mi toya onon mbiya toɓontoɓe wasa tobde ñal ko e pena ɗo Allah jaɓata ɗum ɗo koy ko jaɓata ɗum tan ɗum ko kanko tan wi an kanko tan andi ɓinguel dewel so hay docteur ɓe mbawi wadde gueɗe mabɓe mbiya ko ɓinguel gorel woni toon wonta dewel ɓe mbiya ko ɓinguel dewel wona gorel ɓe mbiya funeki taw wona gonga eɓe mbaɗa poisa kadi e mbaɗa gueɗe maɓɓe kadi poisa e reedu debbo ɓe mbiya ɓinguel ngel maayi taw ma penat fof yiyama meɗi mboɗo jangguine ɗo hono oɗo masala woodi jeyaɗo Allah goto ɗo min jooɗodi ɗo aɗa haala o wi ɗum kam o wi kanko kam o wi kanko o yii ɗum yitere makko ko debbo makko wonno o nawi ɗum wuuro soogi ɗo debbo o garwi ɗo tampi docteur wi o nawi ɗum wuuro soogi o nawi debbo o won ƴiƴam wona yaltude e debbo ƴiƴam ɗoɓe heewi docteur médecine o docteur Touba wonno ɗon waɗi gueɗe mum e debbo o wi ɓinguel ngel maayi o ɓinguel ngel ne wayno yoolima joni noon debbo o ha jibinde so wona oppiré so oppira tan o maaya ɓinguel ngel joni noon il faut o soowe ɓinguel ngel yaltine debbo o wuuro yo joni noon so tawi o jogui ɗo bandiraɓe yo ya ƴeewa bo debbo o nandi groupe ƴiƴam ara rokka debbo ƴiƴam oppiré o yaltani hôpital tan ɓi ko abbimo wimo artu ar aɗo tawi ɓinguel debbo jibini ɓinguel ngel ne wuuri debbo jibini tene wuuri haydara o wide docteur o ari wimo minen gandal amen kanko ɗo haaɗi ɗum ɗo gandal Allah minen min gandi hon homayi ɗo gandalam hanno kono kay wonde kay ɗo baaɗe ni wuuro min meeɗa yiɗi sona makko ɗum ɗon yente gandal wimi gandal Allah andata ko e penat Allah jaɓata ɗum jafoɗami heƴani e makko kala ko bisimillahi anani Allah wi anani ya'lamu ma tahmilu kullu unsa kanko woni ganduɗo ko rodoto kala debbo so debbo so gorko wa ma taghidul arham ko ganda ko ustoto e rangaji ko wasata timmude ɓiɗɗo mo timmani o wi ko min andi ɓiɗɗo gonowo lebbi jeenayyi ɓiɗɗo ɓurtowo wa ma tasdadu e ko ɓurtata ɗon o wi ko min andi ene jogui ɓiɓɓe ene gona ha duuɓi 5 e reedu en jogui ɓiɓɓe wonoɓe reedu debbo ha duuɓi 5 en jogui ɓiɓɓe lebbi jeenayyi en jogui ɓiɓɓe lebbi jeegom te wuura c'est ça haalimdere ko wona e ɓiɓɓe lebbi jeegom wuurata koɓe penat ni kamɓe ɓuuri andude on ko kiccasi ko wasde andude ko haalata ko ɗayre min muddatil hamli ey 9 ashhurin ko huwa ya'lamul hamla naqis Allah kadi andi reedu ustotoɗo an tilkal mudda wa ma tazdadu wa ma tazidu fa huwa ya'lamun naqisa an tilkal wa za'id alayha wala yakhfa alayhi shay'un min awqatil hamli Allah ala ko majji hay huude a faami ko ɓeydoto e ko ustoto fof ɓe andi faama ɗum o wi reedu aada yaari ko lebbi jeenayyi kono en jangi sharia kam ne wona duuɓi 5 walla wa aqallu muddatil hamli 6 ashhurin ɓuri famɗude e muddatu reedu ko lebbi jeegom so debbo jibini ɗo lebbi jeegom no mbiɗen ko en gaybinam dañen bakkar kadi kala nde debbo jibiniri lebbi jeegom ɓiɗɗo o wuuri en gaybinan dañen bakkar sariyankoɓe mbiyata debbo ene sella jibinira lebbi jeegom mankuɗe balɗe 5 lebbi jeegom mankuɗe balɗe 5 te waya isu wuura ko muddatul hamli waya isu kadi te wuura ay waqad yuladu li hadhihi al-mudda waya isu neɗɗo jibine e oɗo mudda te wuura lebbi jeegom mankuɗe balɗe 5 lebbi jeegom mankuɗe balɗe jeegom wodani so jibina tan ko der kala nde debbo jibini lebbi jeegom mankuɗe balɗe jeegom ɓiɗɗo o wuuri tabiri ko guurɗo debbo ko der lebbi jeegom mankuɗe balɗe 5 o wona deɗɗo ko ɓi jaggu inna dawna guese sa may oron ma faami jafoɗami heƴani ma woni wa ma dastadu e ko ɓeydoto hen ko kullu shay'in kala hunde yo hunde indahu ene to Allah bi migdarin ko dotta kala to kala hunde ene dotta to Allah diwta ɗon
alimul ghaibi kanko woni ganduɗo ko wirni wa shahadati kanko seedi ko feeñi al kabiru kanko woni mawɗo al mutaali polɗo sawa'un minkum foti e mon e gandal Allah man asarral qawla cuuɗɗo konngol heɓi nder suudu uddi soki haali tew kañum tan goto nani walla ne leydiɗa e neɗɗo on tan ɗiɗo keɓɗon nder suudu coɓɗon hay goto tawaka Allah mboɗo andi wa man jahara bihi e peññinɗo daŋŋiniɗo wi mboɗomi haali dande do yimɓe nani fof Allah mboɗo andi wa man huwa mustahfin bil leyli e on jaaɗo jammani suuɗo ne waɗa kurtu kurtu Allah mboɗo andi wa saribum binne heeri gorko sinɗo jahowo ñalawma ene waɗa ko boni Allah fof mboɗo andi awa suuɗade sa suuɗi mboɗo andi sa feññini mboɗo andi sa yeehi jamma mboɗo andi tawi ñalawma mboɗo andi sa waɗi kumba pen kumba ñalawma penda jamma mi anda fof Allah mboɗo andi jiɗa fof mboɗo andi lahu ne wodani neɗɗanke mo aqibatun malaikaji teptepinoji min bayni yadayhi ɗo yeeso makko kanko tagoaɗo yeeso makko min halfi e caggal makko fof malaikaji ne gonde makko yahfazunahu eɗe ndenamo min amrillahi e yamirore Allah inna allaha Allah noon la yughayyiru Allah waylata ma bi qawmin ko rokkuno yimɓe ko Allah rokkunoma heɓtata Allah heɓtata an tan artirta Allah heɓtata kono kala ko rokkuma sharɗo ko waɗi so gandal so jawdi so neɗɗaako kala ko rokkuma so haqqille o fawata ko sere mboɗo rokkuma haqqille aɗa gollira haqqille o sabba nanngam o mboɗo rokkuma gandal aɗa waɗira gandal ngal sabba nanngam o mboɗo rokkuma jawdi aɗa waɗi sa natti wadde ko a nartiri o tottoya goɗɗo a handani mbiɗa la yughayyiru ma bi qawmin Allah waylata ko rokkuno yimɓe hatta yughayyiru ha yimɓe ɓe mbayla ma bi anfusihim ko fawa e mumen ko sarɗi pawnoɗo heen o ha mbayla ɗum on sa kanko no itta wa ida arada allahu so tawi Allah muyi bi qawmin yimɓe su an bonande so Allah yiɗi wadde désordre e meɗen so Allah yiɗi wadde e men ko boni fala maradda lahu duttowo alana ɗum ala bawɗo ittu so yiɗi wadde ɗo hunde ɗo ala fof ndewete hay mo hanño so tawi duwima ene jaabe o nanga ɗemgal mo haw waɗa ye pourtant sen jehiɗo ceer kadre hunde wona a jeyata o jaɓata ma ɗum waɗa tan wa ma lahum alanaɓe ɓe Allah muy bonande e mumen min duunihi ko wona Allah min walin kaɗowo ɗum walladi kanko woni on yurikumul barqa kollowo on majle khawfan e kulol so ɗaɗano en e ɗangal aɗa yaaha so majje mbaɗi ɗelen mbiya jam guiɗi woni joni yanami daña bone waɗama an e ɗaminagol gonɗo ɗo hen so yi majje nanne kaake i woni nanare de Allah mi waɗata noon o yonsi o kanko woni tagowo as-sahaba duule as-sigala ɗe ganduɗa ko tedduɗe o yusabbihu ay subina ar-ra'du oɗo malaika bakkilaɗo yo bakkilaɗo duule o jogui koko wayno ɗable ni malaika o jogui ko wayno ɗable ko gaynako so tawi joni baade kala baade telliɗe jogui kanko diwan mo jahata so wiya so tawi Allah muy tan ko ɗo yo taw hakkude ɗo e ma tan dirtata ɗon so baadel wine teeto seeɗen fayi hedde banggue Tambacounda malaika o harto aɗa girɗiri tan baɗɗe garta place mumen no gaynako e trio ko woni koye hartade ko gaynako eyyi ko gaynako ko sabbirradu ɓe hamdi gaynako fof ko kanko je woni noon bi hamdihi e yettode Allah wiyata ko subhanallahi wa bihamdihi so wi subhanallahi tan noon woni kuuɗe ɗene fof tukke noppi enen kul wal malaikatu malaikaji ne cubi hidina e wondude makko min khifade hulde Allah o yursilu sawaiqa kanko woni nelowo jamgel ƴiwonde fa yusibu biha o hemnire jamgel ƴiwonde ngel man yasa o mo wela jamgel ƴiwonde ngel yanata so wonamo alhaaji hay so ngel buttimo ɗo tawde ngel alhaaji ngel yanama ngel yanata ma ene waɗa ñande kala jaa yimɓe gonda o jamgel ƴiwonde wara ɗum heddiɓe mbasa mayde ene kala waɗɗum o woni sababu o sababu oɗo aya jippade ko waaji goto kefeero rasulu sallllahu alayhi wa sallam neli sahabaɓe yo jambimo yo jaam Allah o wiɓe hol Mouhammadou hol jeyɗo Mouhammadou mbiyetomi jaam o holi on ko kange walla ko kaali walla holɗum walla ko jamdi ɗum mawne mabɓe kamɓe nelanoɓe ɓe koodi ɓe kaalen nelaɗo Allah nela duttuɗe tan baasi ala duttuɗe tan ɓe dutti kadi ɓe kalda e makko amma o ɓeydani eko ɓe kalno ko so wona ko ɓuuri bonde eko haalno ko ɗoɓe jooɗi ɗo tan ruulde mawde tiime mabɓe walere kuruɓ tan asaman delli golal tan ƴiwonde tan jamde ƴiwonde yalte ɗum ɗo yalte ruulde he naate hoore makko
o wonti ndoodi eɓe jooɗiɗo ɓe ndaro ɓe kafti ɓe kalni nelaade maɓe yettade Allah nelaade wimo Allah jippini ka ayo ono o yursilu sawa'iqa fa yusibu biha man yasha Allah wimi waɗata noon mi nele makko ɗimno ƴiwono ma ɗi ngerji mum eɓe kalata nelaade wimi tiri o mayi a nela jangniɓe ayo faami ɗum woni fa yusibu biha man yasha omo heɓnide jaam guegueɗoma weela a faami won kamɓe heefereɓe yujadiluna ɓe beñodire nelaɗo Allah fillahi to Allah huwa Allah noon shadidul mihali kanko ɓuuri sattude sembe lahu ene woodani Allah da'watul haqqi noddandu gonga konngol la ilaha illa Allah walladina yad'una ɓen ɓe ndewata min dunihi ko wona Allah la yastajibuna lahum bi shay'in ɓen jabata koɓe hay hunde illa ka basidin jalan fakkata kefeero so wayi kono ñawore ñaggol jalan e kefeero way kono ñaawore garɗo e woyndu ka baasi ɗi kaffahi ilal mayi ngala e woyndu tan mbaɗani junngo ma tan mbiya yo ndiyam aɗa en ara o wi ko noon ñaagade janngo way arata faami woni illa ka baasiɗi so wona bertuɗo no comme bertuɗo kaffayhi newe mum ilal mayi fewde ndiyam li yabluga beele ndiyam ɗam yetto fa hunu ko woynu ndu pour heɓa wama huwa wonani ndiyam ɗam noon bi balighihi walla bi balighihi ndiyam ɗam yettata ko ɗon yettata wama du'aul kafirina wonani dewgol kefeero jalan illa fi dalalin so wona koye yeebare walillahi yasjudu ko Allah tan sujjanta man fi samawati ɓen wonɓe asmani wal ardi leydi taw an en ɗaftare o karhan e wawnere way aɗa zilaluhum ene sujja ɓuuɓeje mabɓe bila hudubi subaka wal asade ko jiɗeji qul wi an mouhammadou man rabbu samawati wal ardi hol jeeɗo asaman jeyi leydi soɓe kalani qul wiɓe allahu ko Allah jeeyi qul wiɓe afattakhattum yati on joguitto min dunihi ko wona Allah awliya jaleŋeji ɗi oɗon ndewa la yamlikuna li anfusihim ɗi joganaki koye mumen nafa an nafare wala darran joganaki ɗumen lor qul wiɓe hal yastawi l a'ama yasina fottidere gumɗo wal basiru jiyowo kefere juuɗe porta am hal tastawi zulumatu walla won nuru yasina fottidere niɓɓe e annore limanagal e kefere fotata am ɗaccuni jaalu lillahi ɓe mbaɗani Allah suraka arini ɗi ɓe halagu matawne taga ka halqihi hono tago Allah fatashabaha ɗum tigi mo kisa yo nani de jillodira al halqu tago ngo tago Allah ngo e tago jaleŋeji mataw jillodiri ɗum alayhim e dow mabɓe ɗum ɓe nunki andude hol hen ko Allah tagi e ko jaleŋeji tagi Allah ne namɗo mataw ko noon ɗum no firti waɗa noon laysa al amru kadalik neke wala yastahiqul ibadata illa al khaliq wawa rewede ha dane rewede so waɗa tanɗo ko wiɓe Allahu Allah khaliqu kulli shay'in Allah woni tagowo kala hunde o huwa al wahidu kanko woni goto al qahharu polowo e laamum summa daraba masalan lil haqqi wal baɗili Allah ne fiyana en tindol hakkude gonga e fenani Allah wi anzala o jippini mina samai ummade asman ma an toɓo fa salat anani dey waji awdiyatun beeli ɗi ɓe qadri ha kala weedu nanni ndiyam fodde mum fa tamala saydu ronti waame o zabadan gufarabi en ɓamti ka towka wo mimma tuguiduna e ko ɗon kuɓɓa alayhim finneri e jeygol koyno kanŋeji en fof ndiyam koye ndiyam yaltata ibtiga a saabu ɗaɓɓude hilyatin cuuɗaji aw mata ina walla kaake gendukeje ɗum ɗon zabadin ko nguufa misluhu yeru nguufa waame ka kazalika Allah wi ni yadribu llahu lhaqa ni Allah fiirata goonga wal baɗila e fenani ay fa amma zabadu nguufaka kan fa yadhabu jufa an yata koye mere ɗum nafata ko nafata ko nder leydi faya kanŋe en ndiyam ko nafa ko fof ko nder leydi ko nafata ko ko nguufa wonata ɗum yaara tan ko ay dan ala khubira wa amma ma yanfa'u an-nasa so tawi ko nafata yimɓe ko wayno ndiyam ɗam e kanŋeji ɗi fa yamkusu fil ardi ɗum ñiɓata koye leydi aha wona toon ha neɗɗo ara itta kazalika ni Allah waɗirta ni yadribu llahu l amsala Allah ene fiya tindi lilladina wonande ɓen istajabu ɓe ene jaabo li rabbihim wonande jomumen ene woodani ɓen alhusna aljanna walladina lam yastajibu lahu ɓen ɓe jaabaki Allah hono hefereɓe Allah wi law anna lahum ma fil ardi hayso woodani ɓe ko wone leydi jami'an pop taw kamɓe jeeyi o mislahu yeru ɗum ma ahu wonde hen Allah wi yawmal qiyamati soɓe jii lepte ɗe laftadaw bihi maɓe cottoro ɗum laftadou bihi maɓe cottoro ɗum ha ñande darga maɓe cotta ɓe totta Allah ɓe mbiya ɓe mbasa nadde deygol kono Allah mi jaɓata Allah wi ulaika ɓeeɗo lahum ne woodi ɓe suuɓule hisabi wonde hasbore o ma'awahum tappade maɓe jahannama ko jeygol wiyete ni o bisa mbos almihadu daɗɗe teeri tawɗo ko jadde jeygol sadaqa llahu lak sallah salatal fati